Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amin ɗon ha deftere meɗen Durusul Lugha al Arabiyya. En ɗon ha ad-darsu al-21, darsere lamba 21. Darsere man o waɗini ma titre Madrasati, wato ɗum texte on janginte. Texte man bo titre majum Madrasati, wato madrasa amin, jangirde amin. Ko ma jangirde am kadi mi yiɗi wiigo, madrasati, jangirde am. O wiyata, "Hadhihi madrasati, hiya qaribatun min al-masjidi. Hiya madrasatun kabiratun, laha thalathatu abwabin, abwabuha maftuhatul ana." Wato, o yiɗi o lornani ha darsere 21, a ɓedda wato hande heftugo deydey no a hutinirta be limgal be hunde nde a limata man, ha andugo masɗe muɗum, be ha andugo ɗo ɗo muzakkar, ɗo muannas. "Hadhihi madrasati", nda ɗo jangirde am, "hiya qaribatun min al-masjid", nde ɗo ɓadi bo julurde. "Hiya madrasatun kabiratun", ɗum jangirde bo maunde, "laha thalathatu abwabin", nde ɗon mari wato hande dammuɗe tati. "Abwabuha maftuhatul an", wato dammuɗe man pat ɗum maɓɓiti bo jotta. "Fil madrasati fusulun kathira", wato ha madrasa man ɗo, wato en ɗon mari classe ji ɗuɗɗi. "Hadha fasluna", nda ɗo ɗo classe amin. "Wa huwa faslun wasi'un", ɗum wato fasluwol, wato hande jasɗo masin, wato classe man nga jasnga. "Fihi nafidhatani kabiratani", classe man ɗon mari fenêtre ji ɗiɗi mawɗi bo. "Fihi makatibun wa karasiyu", wato makatib ɗo ɗum mari wato hande biroji. "Fihi makatib", ɗum mari biroji, "wa karasi", ɗum mari wato hande chaise ji. To a yiɗi a wiya wato ɗum mari table ji, makatib ɗo, wa karasi, ɗum mari wato chaise, koromje. "Wa fihi sabburatun kabiratun", ɗum mari wato tableau bo mawɗo masin ha classe fu. "Hadha maktabul mudarrisi", nda ɗo table janginowo. "Wa dhaka kursiyuhu", nda ɗo bo chaise mako ɗo, korowal mako. "Wa tilka makatibu tullabi wa karasiyuhum", nda ɗo bo ɗum tableji, table fukaraɓe be koromje maɓɓe. "Maktabul mudarrisi kabirun", wato table janginowo ɗo manga. "Wa makatibu tullab saghirun", amma tableji fukaraɓe kam pamarum, ɗum ɗo famɗi. "Fi faslina asharatu tullabin", wato ha classe amin ɗo wari fukaraɓe 10. "Wa hum min biladin mukhtalifa", enen ha gure bo feere feere, mukhtalifa. "Hadha Muhammad wa huwa min al-Yaban", nda ɗo ɗo Muhammad, o ɗo sappa ɓe kadi. Nda ɗo Muhammad, kanko ɗo daga Japon o wari. "Wa hadha Khalidun wa huwa min as-Sin", nda ɗo ɗo Khalid, kanko bo daga leddi Sin. "Wa hadha Ahmadu wa huwa min al-Hindi", nda ɗo ɗo Ahmad daga Inde. "Wa hadha Ibrahimu wa huwa min Ghana", o kanko ɗo daga lesdi Ghana. "Wa hadha Ismailu wa huwa min Nigeria", nda ɗo ɗo Ismail daga Nigeria wari. "Wa hadha Yusuf wa huwa min Ingiltra", wato nda Yusuf kanko bo daga Angleterre o wari. "Wa hadha Bayramu wa huwa min Turkiya", oɗo nda oɗo bo wi'eteɗo Bayramu, kanko bo daga Turkiya. "Wa hadha Ammar wa huwa min Malaysia", nda Ammar bo daga leddi Malaysia. "Wa hadha Ali wa huwa min Amrika", Ali bo o wari daga Amerik. "Wa hadha Abu Bakrin wa huwa min al-Yunan", wato Abu Bakr o wari kanko bo daga leddi Grèce, wato Grèce ha nder Europe. "Wa huwa min biladin, wa hum kadi min biladin mukhtalifatin", kamɓe ɗo wato lesɗe maɓɓe feere feere. "Wa lughatuhum mukhtalifatun", boliɗe maɓɓe bo, wato boliɗe maɓɓe bo feere feere, wato ko moye ɗon mari wolde muɗum. "Wa alwanuhum mukhtalifatun", non bo lare maɓɓe, oɗo ɓalejo, oɗo danejo, a tawan banni ɓe feere feere. "Lakin dinuhum wahidun", amma diina maɓɓe kam gotel. "Wa rabbuhum wahidun", To Jawmiraawo maɓɓe bo gooto. Wa nabiyyuhum wahidun. Annabojo maɓɓe bo gooto. Wa qiblatuhum wahidatun. Alqibla maɓɓe bo gootel. Hum muslimuna wal muslimuna ikhwatun. Kamɓe ɗo ɓe julɓe, julɓe bo pat derɗiraaɓe. Hadha mudarrisuna, nda ɗo ɗo janginowo amin. Ismuhu Ash-Shaykhu Bilal, inde maako Shaykhu Bilal. Wa huwa min al-Madina, kanko ɗo ɗon ha wuro Madina. Wa huwa rajulun salih, wato goɗɗo salihijo. Nahnu nuhibbuhu kathira, to min ɗon giɗi mo ɗuɗɗum masin, ɗon giɗi mo jur. Tamrin, ajib anil as'ila. Nda, ɗo ɗo tamrin a jaba ƴami ɗo. Aina hadhihi al madrasa? Wato ha toy madrasa ɗo woni? A laara ha texte. Madrasa ɗo qaribatun min al masjid, ɗo réponse man. Kam baban laha? Dammuɗe ne jangirde man mari, ɗon ha nder texte je en sali man. Laha thalathatu abwabin. Bannin. Amughlaqatun abwabuha al-ana am maftuha? Dammuɗe man ka ɗon maɓɓitina, jotta ɗo na malli ɗo, ɗon maɓɓina, ɗon maɓɓiti. Amughlaqatun, wato abwabuha. Dammuɗe man ɗo ɗon maɓɓina, al-ana jotta ɗo am maftuha, malli ɗe ɗon maɓɓiti. Nayi ha texte kam o wino, dammuɗe jangirde man wa abwabuha maftuhatun al-ana. Bannin, dammuɗe man ɗon maɓɓiti jotta. Kam nafidatan fi hadha al-fasl? Wato fenêtre ji noy woni wato hande ha classe man ɗo? Fihi nafidatani kabiratani, fenêtre ji ɗiɗi mawɗi. Banni, bana je woni ha texte man. Kam taliban fi hadha al-fasl? To faslu man ɗo mari fukaraɓe noy? Fi faslina asharatu tullab, wato fukaraɓe 10. A kulluhum min baladin wahid? Wato ɓe fuu ɓe ɗon nder wuro, ɓe ɗon ha pays, wuro ngoto, wuro woto na? Na wiya la, wa hum min biladin mukhtalifa. Kamɓe ɗo ɓe ɗon ha gure feere feere. Min aina Abu Bakr? Abu Bakri ɗo daga toy? Abu Bakri kam wa huwa min al Yunan. Kanko ɗo daga Yunan. Min aina Ahmad? Wato Ahmad bo daga toy? Ahmad min al Hindi. Ahmad min al Hindi. Wa min aina Yusuf? Yusuf bo min Ingiltra. Wa min aina Muhammad? Yani Muhammad bo daga toy? Muhammad daga Yaban. Man mudarrisu? Moy janginowo maɓɓe? Moy on janginowo maɓɓe? Ash-Shaykhu Bilal. Yani inde maako Shaykhu Bilal. Min aina huwa? Kanko, janginowo man ɗo daga toyjo? Kanko ɗo, wa huwa min al Madina. Kanko ɗo daga Madina. Na ya jaabi ƴami man pat. Da hadhihi al alama amama al jumal as-sahiha wa hadhihi al alama amama al jumal allati laysat sahiha. Wato a waɗa alama je a yi ɗo juste ɗo ma ha jumla je to ɗon banni man ɗo, bana no woni ha texte. To faux bo a waɗa wato hande, faux man ɗo. Madrasati qaribatun min al matar. Ɗo kana yi faux, bana je a waɗi ba croix ɗo, waɗi ba X ɗo. Kay mon wato hande jawabu man. Madrasati qaribun min al matar. Na banni. Bana no woni texte kam na banni. Laha thalathatu abwab, ɗo ka sah, a waɗa juste. Laha thalathatu abwab. Abwabuha mughlaqatul ana. Ɗo bo ɗum, wato a waɗa X ɗo, mbawigo faux. Makatibu tullabi kabira, ɗo fu faux. Wato makatibu tullab saghira. Maktabul mudarrisi kabirun, ɗo kam juste. Fi faslina asharatu tullab, ɗo fu juste banni, wato sahih. Sahih ɗo a waɗa wato hande, ba yiyata alama je hollata juste ɗo. Ammar minal Yunan, ɗo fu wato hande faux. Bayramu min Turkiya, ɗo kam juste. Yusuf min Malaysia, ɗo fu juste. Yusuf min Malaysia, kai, Yusuf min Ingiltra, afwan. Madrasatuna minal Madina. Madrasatuna minal Madina. Na'am, ɗo bo bannin. Udhkur al-bilad al-warida fi dars min Asiya wa Ifriqiya wa Uruba. Jotta kam ɗo bo ƴamol je perdam on. Ha o laara ni yaake ma. A limta inde gure. Inde gure je wato hande e wari ha darsere ɗo. Gure je daga Asie, Afrique, be nanta ma Europe. Afrique, Asie be Europe. Ko larni hala Asia, gure je Asia ma ɗum Yaban, wato Japon, Asie. Sin, kañum on, leddi Chine. E non Hind, leddi Inde, ɗo Malaysia, ɗo bo leddi Malaisie. To, ɗo ka pat ɗum Asia. Al bilad min Afriqiya. Afrique bo, masalan, Ghana, ɗum Afrique. Nigeria, ɗum Afrique. Ɗo on lesɗe je Afriqiya. Onon lesɗe je Europe, wato Europe, kañum on woni, Yunan. Yunan, na Yunan ɗo Grèce. Be Ingiltra. Ingiltra bo na ɗum Angleterre. To ɗo on wiyete Europe kam. To al-kalimat al-jadida, kalimaji kesi, al-maktab, wato, maktab, kañum on woni table, makatib, jam'u maako. Al-lawnu, couleur, jam'u maako alwanu. Lakin, lakin ɗo ɗo bana yaɓe français, mais. Ɗum ɓe ɗon mbiya ɗum conjonction be coordination. Wato lakin. Al-kursiyu, jam'u man karasiyu, banni ɓe wiyata jam'u majum. Al-qiblatu, al-qiblatu, zaka, zalika. Zaka ɗo gotel be zalika. To a wi zaka, a wi zalika fotan. Al-qibla, al-qibla bo, ɗum al-qibla, wato ha huccititta a juula, ɗon wiyete al-qibla. Tayib, alhamdulillah, en haɗa haɗɗo. Tani men darsere ɗiɗi ha en timmina, deftere meɗen, inchallah, jusul awwal. Nden en nasta jusu sani kadi. Allah cello.